رب صل يا رب صل على النبي خير الأنام يا رب صل يا رب صل على النبي خير الأنام حمدا لرب حمدا محب زفاف زعب بعد الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت نعم إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مظلوم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين نعم صدق الله العظيم نعم جمرادو دالي فاصبر منيو انلادو الله نعم فاصبر منيو لحكم ربك نعم نياور جوما نعم منيو نياور جوما ما onnen nan odo aya non masalan sherum be no ruri makko nan wiyama ko honde odo jippi nan o aya do wiyama ko ka o hudi woni ka o jippi de sahabaabe doguno akine laado muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi igra'il munafiqin sabu tawi nafiqebe be heewi e der julbe be masalan nafiqebe be wurti be be dogu de ben doguno fa arada an yad'u wa 'ala alladhina in hadimu nelaado no masalan baari bittende tiidi ha de bocciti tum masalan be yidi masalan du'aade e do doguno be na Allah dali fas delu hukmi rabbi tege munyano nyaawore joomi ma na wi ama ala ko honde o aya jippi masalan ko ne bernde ne laado muhammadin sallallahu alaihi wasallam ittanno yimbe makka be gerdi e mabbe haabe ronki masalan be jaba ko yata e der duubi sap ne laado yalti masalan be wi joni yobe sheenu awa nokku ka wiete taifa ton masalan shaqif ne laado allah yalti be sheeni ton ko num ben kan kadi wadi ko wurtugol yimbe daaybe be e suddibe be e faybe be bugo ne laado allah muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaaj e bugibe kaaj hatta adma qadamahu sharifa haabe barmi ne laado allah ka tepere muhammadin sallallahu alaihi wasallam na faraada an yadu alayhi na masalan ne laado yidi masalan du'a goli mabbe kambe kadi ono allah baala ne laado fasbir li hukmi rabbi na فاصبر منيان لحكم ربك نياوري جومي ما ولا تكون وتعالى تدي شاهب الهوت ولا أودو ويتيدو النبي يونس شيتينغول هنا ولا يتشو إفياك مو وتعاونن دي تيجي نعم إذ نادى تمان أونو دونو كانكو النبي يونس جومي مك هو توي كانكو النبي يونس مكذوم نعم هيودو سونو كان دير ريدو لينجين لولا شوانان ان تباركه كهفتنوم نعمه يرمد من ربه امردك جوم مكو لانو بيزا او بوغتنو ايتيكا نير ريدو لينغينغ بالاراء اليدي يوم hara masalan ko leydi nyaadu hara fush ala wa huwa hara kanko kadine mazmum ko on nyaado kono non allah yurminimo bugimo ittimo ka der redu lingingi addimo ka der leydi bandudu wiinu hecci bita ita haysi ciongi joodi ke barre kono allah fudin lekkun takoma ko tay ko ngurata ko ciongi ma ko fush sa masalan ko ngurata ko masalan ci joda ke ma nan da songi nan allah ittimo ka redu lingingi bugimo ka leydi kono tay wona on nyaado
تبي الله يرمني نعم فجتباه سليم ربه جومي مكو وديم النبي وجعله من الصالحين نعم واتديم مؤمبه نعم النباب تيجي نعم قال ابن عباس رضي الله عليه الوحي الله ارتقني مكان النبي يونس وحي مكه وشفعه في نفسه وفي قومه الله جبنا متفور مكه وفي يمبه مكه نعم وقبل توبته الله جبي توبو بي مكه كدي وجعله من الصالحين ودمكو جياده مؤجر يعني ارسله الى 100,000 او يزيدون فاد يمبه غروجي تمد ولا كو بيدي فهداهم الله بسبب صبره فو الله فيوني ريب سب مونيال مكو غا فكانكو النبي يونس تان كبي دون دو مسالا يمبه موم بي يدا ها بي جاي لتي دي ادي ها بي يد اي غونجي تولتي دي روتي كات ngeli ke kango tan hebi kedi be fo shari ha be yi ha be feyni ni rayi mun sigi onnani na ufamina mu na'am wa yakadu alladhina kafaru la yazilquna allah bani masalan wa yakadu alladhina debi ben battike ben kafaru yeddube la yazilquna ka la yuzilquna ka qul yuzilquna ka la yazilquna la yazil ngeli ke awa لو هنا سيل لفوم لا يزلقونك ما دون لا يزلقونك مثلا دبي بن يمب هافر دبي لبير تما عن نلاد لأبصارهم جيت ما بده أي ينظرون إليك نظرا صديدا يكاد أن يشرعك هنا دبي دبي فكر تما مثلا من مكانك إنكم وانداو سبون دار لما بده عندك ويتي عين شوك ويهن وودي ويهن مثلا كندار دبي مثلا دار be haasi daagal be ndari fanelal ko ndarde haasi daagal masalan wiyama ala wona dun dun de wona ndarde haasi daagal bal ko woni e ndari de nelal ko wiyete aynu suu ko kambe arabe be hiwe marno to mbilebe mabbe bi andi wo neddo do ko aldudo walla ko neddo jom jaahu sibe yahi be ndari jawdi di masalan sikko dingirama bop makko o yebay hoddiru alla alla jarri bobo masalan sikko neddo joma darajal sibe ndari ko imadun iwa walla maaya ala kulli halin kan shibe pima yitir tan ella go heba dum bi niga wallahi ngelige benna min ayin shu ngelige na'an allah non dali yakadu alladhina debino ben kafaru yeddube la yuzliquna ka debi fukir sama annelado ga e martaba mon da bi abharihim ndarde mabbe de woni gite mabbe de lamma hamu zikra tuma de be nanno de alqur'anare ko on say masalan wonde be fala wadde dum wayaquluna kibe sabu anyangol ma annelado muhammadin sallallahu alayhi wa sallam innahu no odo anelado sama jununu be nako fet sabu odo alquran alladhi jaa bihi Allah dali wa ma huwa alquran wa wanali illa dhikrun ko shina ko o waju lil alamin wonande tagore de fu himbe wo jinnayo tege la yuhdisu bi sababihi junun fata sabu alquran masalan fetir tege masalan kanko lela wana o andi kurun simon de ko non non su sirat wongo fu do noga tege ma anta dima junun ga tege musalli fami non na بسم الله الرحمن الرحيم نعم بسم الله كو اند ال الرحمن كو اند ال الرحيم كو اند ال سورة الحاقة مكية وهي ندنون إهدا وخمسون آية وآية جي چاپان دي جوي اغو أو إسنا تاني وخمسون آية وآية چاپان دي جوي اغو ولا آية چاپان دي جوي اغو نعم الله داري الحاقة دارنغا مالحاقة هندو ويئتي دارنغا وما أدراك هندو أندن تما أنلادو الله مالحاقة ويئتي نالورما دارنغا الله داري مسلا ميدو ييتوما كذبت فنين صمود ينبي النبي صالح وعاد ينبي النبي هود فنين بالقارعة نالور ما دوكيراي دو بيرك كولو نعم ويئتي نالور ما دارنغا سيجي القارعة مثلا كو نالور ما دوكيراي دو بيرك كولو نعم سياما دارنغال داركي علاكو لوكتي تاغوركو دنجتا نعم يندازو نجيلي تيجي هم
beedo wiyeteebe Samud e beedo wiyeteebe Aad yimbe annabi Salihu e yimbe annabi Hud beedo deebe fennino bil qari'ati nyalorma duqiraydo berde kulol ene wi'e nyalorma darnga tege joni non baari be yeddi nyalorma darnga do yetuma andi yeddu de daragol darnga ko keferaga ko keferaga no mandas on fami jonnon fa amma Samud amma siko beedo kambe fa uhlikube halkiran bitakhiyati e haacango yawtugo kaddi tigi na haacango yawtugo kaddi masala wodi ko be halkiran tibilu haacu e mabbe tan wa amma Aadun amma siko yimbe Aadi yankobe be en kambe kay fa uhliku e halkirama dirihin hen sarsarin sattundu sawto aati yatin tiidundu cembe mudu e hore dow cembe mabbe ko be marno ko andi hibe sikay e mar dole Allah addi hendu e mabbe tay ko wifata ko sawto go hino tiidi buri dole mabbe de tege Allah dale shakharaha min eltindun don hen alayhin edo mabbe abu alayalin jemmaaji jeedi samaniya ta'ayamin nyalurmaaji jeedat tege jemmaaji jeedi e nyalurmaaji jeetati ngeliki kusuman eno jokkondiri kadi tajani woni ko be harkila Allah dali fatara al qauma ayayno yimbe be fi ha sabundun hendu don sar'a harako be halkibe be fukki ka annahum ashikay kambe a jazu ko be lasiliji nakhlin tamaraj gawiyatin fukki de dey na andi do joni masala wana maygol yanaka koyde de o maygol hela yanta dum yanta sa fami andi ko fellita ko ci hendu ari bubbi kema hakke ko tawta maynde no kaani ko wana koyde boroto ka leji de ko helgol do tigi masala pito dum yanta so fami maana andi tamaru ci heli na boro tigi andi binne yede lutay do koyde harano dali ga leji hollugol be tan masala na nda so faani andi bi Allah wi no lam yukhlaq misla fi bilad na hen tigi bi nda so faani ay do joni goddo yaltu do hara hendudu ko ndu tiidi bo ndi di mana yan ledde de irto hara neddo ko feew on ko neddo foygiti kino yaha don tankani bi wacca do kalande hendu nabbi goddo ko jarabe wallahi nda so ngeli sedd kalande hendu nabbi goddo ko jarabe si wona dun Allah yi mo teddini neddanki wacca won ko be do no masala ko jarugol ko de gaani andi ko yiltinirgol dum haylinirgol pi hum foygiti dum ni baybe holge e mari dole kambe be ni ala ko be marde dole fas kambe ala ko be marde dole Allah yo wona no tege ani sa acciti kay diri e hendu non yilo diri tani walla mbusum pore wono ngendu non yili diri tani ha ci ka otigi helam Allah horde pito kali dar ko de no dayido fa tam mayden kan tege yalla ya hoyen Allah onnen kanahuma shikay kambe a ajadu ko be lasiliji nakhlin tamaroje gawiyatin fukide e leydi Allah dali fa hal tara yati yi ilahum wonande be kambe ben don min baqiyatin e fitandu heddindi jawabu on kola kambe hobe halkam na Allah dali wa jaa fir'aun wodo fir'aun de o addi wa man qablahu be ngadi ci noobe be salam be do de walmu utafikatu e de do fedde bonde yimbi annabi lut be ari de be addi bil khati'ati gopi molanaade fa asaw be yeddi rasul rabbihim nelaado joome mabbe o annabi lut e ko wona be do fu be fenni masalan nelaabe mabbe be fa akhadhahum allah nangi be akhadha nangande rabiyatam beydinde e hore dole mabbe naam be holo haade gayn ci be mari dole sappa Allah nangira be noga naam fa akhadhahum Allah nangiride akhadatan nangugol rabiyatan sattugo beydingol e hore dole ma tege Allah dali inna lamen lamma taqal ma ndendi yan dam bantino e hore leydi ndi fo hore pelle de fo woni zamanu tufan hamalnakum min rondi on masalan ko min rondi babira e mon onon heferabe makka e wombe masalan ha yeso mabbe ton fil jariyati e lana ilayka ko hondum me wadirno ko fitum ha yetton na
linaji alaha fi yomen wadden don golle dandugol julbe be e halkude heferbe be lakum wonande on on iwtiri be baaw tazkiratun ko dum waaj wata iyaha rena waaju uzunu noppi wa iyatun nanaydi masalan rena ko nani ko so wadi du marhabe so wadani ayyalla tigi yen hedu nasin ngeliki na Allah dali fa idha nafkhata yahra wutyam fi shurika halad wutande dimire de nafkhatun wahidatun wutande wotere pet si sendir gol tagoje de den nyan wa humilatil ard leydindi bante wal jibalu pelle de fu fa dukkata de diggine dakkatan wahidatan diggande wotere pet na una onitode ko unugol de wotere fo munjido sed wolala Allah dali fa yawma idinde nyam waqa'atil waqi'atu darngangal daroto non wansha atishama'u asamanu jidi fo seko fa hiya hara asamanu ji yawma idinde nyam nyande woni waqa'atil waqi'atu taw hay asamanu ji wahiyatu taw hinu loy tige ci asamanu loy enen gerde non na fo yawma izin den nyande nyande won dum woni nyande woni pelle e leydi fo woni dakkatan wahidata waqatil waqi'a darngal daroto de ci darngal dari kenon wan shaqqati shamaa ara asmanuji e cembe mudum fo eno seeki fa hiya hara asmanuji ni yawma izin den nyande wa hiyatu ayu e hore mum hinu do na ene ngeddi be gerden hon Allah dali wal malaku hala malaikaabe be ala arja'iha kibe e bangi asmanu hejjido o fo ko wete samaul akhirati ko wana itaade o de wana asmanu meten do o samaul akhirati on aray ko non heddi na wa yahmilu enorondo arsa rabbika arshi jomi ma o fawqahum shengo do di malaikaaji wondi masalan ala arja'i samai samaul akhirati masalan danda so faa وفاري ويحمل ان رون ارس ربك ارس جومي ما فوقهم شنغدو دين دو ملائكه يوم اذن دنيان سمانيه ملائكه بنجيتات تامبه كدي اند مابه كو فير صفاجي مابه كو فير جيدا اي هوند كو ونا كام تيغي سكن الله دال يوم اذن دنيان تورادون اون مفتالف اون ويبي تات في حسبد راينو ميدو ييتو اون كو مانكو ايتاغو لا تخفى شودو ايتاكو منكم امو ننياند غافيتون كو شودي من الصرائل كالا كو سيكونو دو مينو شودي ننياند هاراي كو دوم بوري فيغني نعم صدق الله العظيم